Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray ko bismilla jama maɓɓe, jama seeniiɓe ɗo ɓen, e jama wonɓe ɓen ka yaasi, ka darsu meɗen ɗo, Suwarun min Hayati Sahaba. Hari hiɗen fuɗɗino yewtude fii sahaabaajo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tedduɗo, maaketeeɗo Khalid ibn Sa'id ibn al-As, radiyallahu anhu. En yewtuno fii baaben makko seeɗa, si hewtuɗen yewtugol fii makko. Haa ka o silmi ɗon, hari ɗen darii ɗon, ndaaren si en waaway gaynitaade hannde si Allahu on newni. جن جنود سيد مكة، فما كان يظن ظنا أن أحد أولاده تبلغ به الجرأة أن يخرج على سلطانه ويكفر باللات والعزى ويلحق بمحمد. Si innama junna jununu fulan, wawa ko inneten feetere kaari nden iiritike. Yani feetere makko nden iiritike. Bi ma'ana o seytiniri wa feetuɗo. O feeta tigi tigi, ko seytaane on waɗi haa o waɗay ko feetuɗo waɗata. Feetuɗo ko waɗata kon fof haawoto. Jooni noon, si aaden seytini haa o wa'ay wa feetuɗo, ko ɗum innata junna jununu fulan. O Sa'id ibn al-Asi ɗo, ɓayru o nani ɓiɗɗo makko on naati ka diina, o feeti fen, o tanƴinanooki, o miijitaaki hay nde wootere wonde gooto e ɓee ɓiɓɓe makko ɗo suusay foltaade mo, iwa e nder laamateeri makko ndin, yedda ɗii sanamuuji wi'eteeɗi Laata e Uzza, tertoo ɗum ɗon fof jokka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari o miijaaki ɗum haa hannde. وأرسل إليه مولاه رافعا وأخويه أبان وعمر، فوجدوه يصلي في بعض الشعاب صلاة هزت قلوبهم هزا. Ɓayru o humpitike, o immini golloowo makko o, maccuɗo makko wi'eteeɗo Rafi'i, e kotiraaɓe oya wi'eteeɗo Abana e Umara, ɓe yehi yo ɓe yahan mo. Ɓe yehi, ɓe tawi himo juulude e hakkunde pelloy Makka koy, no wi'irɗen non. Ɓe nani ko o woni janngude kon, ɗum tigi tigi dimbi ɓe, kamɓe tigi yahunooɓe addugol mo ɓen. وأطرأت أفئدتهم راحة واطمئنانا. Ko woni janngude kon tigi tigi heccinɗini ɓerɗe maɓɓe ɗen, ko wi'etee kon neweende e ɓuttu. وملأت نفوسهم سلاما وأمانا. Wonkiiji maɓɓe ɗin kadi heewi tew ko wi'etee kon e ɓuttu e neweende. فقالوا له, ɓe haalani mo, إن أباك يدعوك للقائه، وقد استشاط غضبا لتركك المنزل دون إذن منه. Ɓe inni ben ma noddii ma ya yahu yiidon. E hoore himo seytini seytaane moolanaaɗo ko yaltuɗaa ka galle a waynaaki mo. فمضى خالد معهم حتى إذا صار عند أبيه حياه بتحية الإسلام. O yaadi e maɓɓe haa o hewti tawi baaben makko, o salminiri baaben makko salminaangol Islaamu, hollugol wondema dow ko wonnoɗen e mum ko min mi sortike e mum. Tawi hari a hoolaaki, awa, mi waɗa feere annda kisan hooloɗa. فقال له أبوه: تبا لك، أصبعت عن دينك ودين آبائك وأجدادك وتبعت محمدا؟ Tabban ko wiigol jooni a halkike, Allah halkiima, Allah huɗiima. Ko noon tabbat yada abi lahabi wa tabba, tabba ko halaka. O inni Allah halkiima, a acciti diina ma e diina baabiraaɓe ma e soriraaɓe ma kan, a jokki Muhammad. فقال خالد: لم أصبع. Mi maana, mi yeddaali, mi wonaali keefeero. وإنما آمنت بالله وحده لا شريك له، وصدقت بنبوة رسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. Mi yedda, mi gomɗin wondema Allah ko gooto, o alaa kafidiiɗo. Mi gomɗini annabaaku o nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونبذت هذه الأصنام التي تعبدونها من دون الله. O inni kadi mi tertike few ɗi sanamuuji ɗi wonɗon rewde gay Allah subhanahu wa ta'ala. فقال أبوه: ويحك، أتقول إنك صدقت هذا المدعي؟ ويحك bi maana no waawi wonde feloore, no waawi wonde yennoore, no waawi wonde yurmingol. Hayfina fii on tigi, ma hulɓina on tigi. Ɓe inna ɗo jooni wayhaka, maana a maayidaama. Ha? No waawi wiide kadi wayhaka, maana a hayri, a perdi. Wayhaka, ɗa yurmi, ɗa yurma lan. Ka fewndiɗaa ɗo ni, ɗa yurma lan. Ɗi sifa ɗum fof ko, yani, ko noon ɓe wolirta iftitah. O inni, aɗa waawi wiide, a sortike e diina men kan, a gomɗini o wonɗo innitaade wondema ko annabaajo. Iddi'a, iddi'a ko innitagol huunde hara jogaaki nde. Mudda'i ko innoowo goɗɗo, kañum no wondi e goɗɗum, ma goɗɗo no wondi e goɗɗum, hay si tabitaali. Ko ɗum waɗi procureur on ka cour, ko ɓe innama ko mudda'i. Parce que o innay nanngaa ɗon no wondi e huunde kaare, e huunde kaare. Ko tuma tefa o annde si ko goonga e si wonaa goonga. فقال خالد: ما هو بمدع. Wonaa noddinkiniiɗo. وإنما هو صادق يبلغ رسالات ربه. Ko goonga, ko wowloowo goonga wonɗo yottinde nule joomi makko. وينصح لي ولك وللناس أجمعين. Ɓe watta lan e feere, o watte an kadi e feere, o watta yimɓe ɓen fof e feere fii yo ɓe jokku ko moƴƴi. فقال أبوه: لا بد من أن تعرض عنه وتكذبه. Tigi tigi, ɓe tertoɗaa mo few, kadi fennaa mo, inna ko jokki kon ko fenaande. فقال خالد: لا أفعل ما دام في عرق ينبض. Mi waɗataa fanniino e nder ɓanndu an ndun ɗaɗol wongol riɓude. Fanni ɓanndu an ndun no riɓude, mi waawataa waɗde ɗum ɗon. فقال أبوه: إذن أحرمك من رزقي. An awa, si tawi a jaɓaali ɗum, gila hannde mi taƴii dépense an on e ma. Mi dépensataa ma hannde kadi. فقال خالد: ذلك أهون ما انتظرته منك وأقل ما توقعته. فالله الذي رزقك يرزقني. O wi ko ko wiɗaa ɗo, a taƴay dépense on, ko ko ɓurno e jaasude ko mi habboru ma kon. Ko ɓuri e fanɗude kadi ko mi tanƴinino kon. Ko ɓuri e jaasude ko mi habbino kon. E ko ɓuri fanɗude ko mi tanƴinino kon. Allah o wonɗo arsikude ma ko ko marɗa ɗo, min kadi o arsikay lan. فتميز سيد بني عبد شمس غيظا منه. On tuma baaba makko wayliti, sansi few, sabu seytaane ko o seytini kon. وانهال عليه بعصا غليظة أعدها له فشج رأسه وأسال دمه. Mo jogino weduru ndu o heɓilino fii ɗum, mo jogini takko makko ndun, o ƴetti mo, ƴetti weduru ndun, o tappi oya. O luppi mo ka hoore haa o barmini mo, ƴiiƴan ɗan ili. وما زال يضربه حتى جعل الدم ينبثق من رأسه وجسده انبثاقا. O piyi mo ɗon haa hannde kadi ƴiiƴan ɗan tawi hannde kadi ɗan sarkitaade cenɗe ɗe fof e ɓanndu makko ɗum. ثم أمر به فشد عليه وثاقه وحبس في غرفة مظلمة ومنع عنه الطعام والشراب ثلاثة أيام. Ɓayɗo o gayni mo piide, o inni ƴettee mo, haɓɓon mo haa yoora ken, naɓon mo e suudu no ton, sokon mo nder ton, hara no niɓɓiti, o yi'ataa huunde, gooto naatataa ton. Wata on naɓan mo ko ñaametee e ko yaretee balɗe tati. ثم جاءه في اليوم الرابع نفر من أهله وقالوا: كيف أنت يا خالد؟ Ñande nayi, woni ka nder ka haɓɗo sokaa ɗon balɗe tati. Ñande nayi, woɓɓe e ɓeynguure nden ton ari. Ɓe inni, "Khalid, honno wawɗa, honno fewndorɗa?" فقال: إني أتقلب في نعم الله عز وجل. O inni, "Miɗo waylito, mi yaara ɗo, mi iwra ɗo e neemaaji Allah ɗi, mi yaara ɗa e neemaaji Allah ɗi. Mi maana ko hoore neemaaji Allah tun mi woni ɗo ka sokunoɗon lan ɗo." فقالوا: أما آن لك أن تثوب إلى رشدك وتطيع أباك؟ Arta gollitira haqqille maa ɗen, ɗoftoɗaa baabe maa. Hoore o sonjaaɗo an a ninsaali. Arta gollitira haqqille maa ɗen, kamɓe ko ɗum ɓe wi'i. فقال: أما رشدي فما فارقني وما فارقته. O inni, "Amma hakkille an ɗen, ɗe seedaali e an, mi seedaali e majje." Tawi ko yiltitagol ko mi wonno e mum kon, ko ɗum ɗo woni haqqille. Min ɗo haqqille an ɗen men seedaali. وأما أبي فلا أطيعه فيما يعصى به الله عز وجل. Woni baaben an non, mi ɗoftotaako ɓe ka Allah on yeddete ɗon. Ko Allah on yeddete kon e mum, mi ɗoftotaako baaben an e ɗum ɗon. فقالوا: قل لأبيك كلمة ترضيه في اللات والعزى يفرج عنك. Eey, woolan baaben ma konngol weltinayɓe ngol fii Laata e Uzza. On tuma ɓe firte, ɓe accite. فقال: إن اللات والعزى حجران أصمان أبكمان. O inni Laata e Uzza ɗiɗi wonɗo wolde fii mum ɗo ko kaaƴe ɗiɗi lesaaɗe. Ɗe nanataa, ɗe wowlataa, ɗe waawataa huunde. وإني لا أقول فيهما إلا ما يرضي الله ورسوله وليفعل بي ما يشاء. Alaa ko mi woola e ɗii sanamuuji ɗoo ɗiɗi, Laata e Uzza, sinaa ko welata Allah kon e Nulaaɗo Allah. Maanaa ɗee ɗoo ko kaaƴe nii, wonaa Allah nii, ko kaaƴe nii. Baaben an non, yo ɓe waɗu ko ɓe faala. Yo ɓe waɗan ko ɓe faala. شد أبو أحيحة وثاق خالد وأمر أتباعه أن يخرجوا به كل يوم عند الهاجرة إلى بطحاء مكة وأن يلقوه بين الحجارة حتى تصهره الشمس. On tuma baaben makko haɓɓi mo haa yoori kin. Ɓe yamiri, o yamiri gollooɓe makko ɓen e ɓeynguure makko ɗen, ñande wo ñande, si naange ngen wuli, yo ɓe yaltin mo, ɓe naɓa mo haa ka aynde Makka, ɓe feroo mo hakkunde kaaƴe ɗen ɗon, buleeni kaaƴe ɗen sunna mo ɗon haa o ninsa. Naange ngen Makka, si nge wuli, goɗɗo suusataa ɓadaade. Si nge wuli, goɗɗo suusataa ɓadaade. A waawataa tippude e hoore leydi ndin. Few, few, si a tippi e hoore leydi ndin, a sumay. Wonaa fillitagol fii hoore am, min hajju 2017, mi heɓaano ka mi weƴƴi, on ka weƴƴitete ɗon, ko paɗe an ne mi dari e hoore mum. Taw no wata daraade hoore ɗum o, hakke makko wuli. Fa kana kullama akhrajuhu wa alqawhu fil hajira, yaqulu, "Alhamdulillahi alladhi akramani bil iman wa azzani bil islam." Tuma kala ɓe yaltini mo, ɓe naɓi. Tuma naange wuli, ɓe naɓi mo e ɗe kaaƴe wulɗe, fii yo ɗe sunnu mo. O inna, o yetti Allah teddinirɗo mo liiman, waɗirani mo martaba l'islam. Inna dhalika kullahu ahwanu alayya min lahzati adhabin fi jahannama allati arada an yulqiyani fiha Abu Uhayha. On ni ko mi woni sumude kaaƴe Makka ɗen ɗo, ma naange Makka ngen ko sunnata lan ɗo kon, no hayfi eɓɓondirta e saa'ihun gootun e lette jahannama en ɗe baaben faala lan naɓude ɗen e mum. Ko lette aduna ɗe muusi o, ko ɗe muusi, ɗe eɓɓindirtaake e lette laakara. Wa jaza Allahu nabiyyahu wa safiyyahu anni wa anil islami akramal jaza. Yo Allahu yoɓu annabaajo makko e suɓaaɗo makko on fii an min e fii julɓe ɓen fof joldi ɓurndi e mawnude. Maana kanko o fewni lan, o fewni julɓe ɓen, yo Allah yoɓu mo ko o fewni lan ko o fewni julɓe ɓen ko. Ko ɗum ɗo ɓe wonano waddude. Thumma hanat li Khalidin fursatun fatalaffata, fatafallata min sijni abihi wa mada ila nabiyyihi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ñande goo o heɓi fajo hun, ko ɗum innete fursa, o folti ka kaso ka baabe makko sokkunoo mo ɗon, o suuɗi, o yehi ka Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Thumma ma labitha an lahiqa bihi akhawahu Umaru wa Abanu wa ndamma ma'ahu ila mawkibil khayri wan nur. Neeɓi seeɗa tun, tawtoyi mo ton kotiraaɓe makko ɓen ɗiɗo, Umar wa Aban, kamɓe kadi ɓe ari ɓe tawti ngol lappol moƴƴere, annoora, maana kamɓe kadi ɓe silmi. Inda dhalika usqita fi yaday Abi Uhayha. Ko on tuma tawi tigi tigi on Abu Uhayhata o tawi o foolaama. Khalid sortike, Umar jokkiti, jokki, Aban kadi jokki. Ko ɓee ɗoo non o hoolorno. O tawi tigi tigi on ɗo on, tigi o waata waɗde hay e huunde hannde kadi. Ɓayri o tawi ɗum ɗon, o wi'i, "Wallati wal Uzza, la a'zilanna bi mali ba'idan an Makkata, fa dhalika khayrun li." O inni tigi tigi, mi tawi jooni ɓayri ɓiɓɓe ɓe murtirii lam, ɓe sortike e juuɗe an, jawdi an ndin mi sortoda e mayri, mi woɗɗina ndi Makka ɗo, ko ɗum ɗon ɓuri lam moƴƴande. Mi yaltina jawdi an ndin Makka ɗo, mi naɓa ndi ka ɓuri e woɗɗude. "Wala ahjuranna ulaika subata alladhina ya'ibuna alihati wa arbabi." Mi dogay, mi woɗɗito min tigi ɓe yaltuɓe e diina, wonɓe aybinde allaaji an ɗin, ɗi mi woni rewde ɗin. Thumma intaqala ila qaryatin qaribatin min at-Taif, wa dhalla fiha hatta mata kamadan wa huwa ala shirk. O yalti ka saare Makka, o ɗaɓɓoyi hoɗo ka o woni takko Taif, o woni ɗon haa o maayi suno. Ko ɓee ɗoo yalti ka rewgol sanamu, naati ka diina kon, suno ɗum ɗon on wari mo, kanko o naataali ka diina. Ɗum ɗo ko suura min suwari Khalid. Suura goo kadi no arde. Wa lamma adhina ar-rasulu salawatullahi wa salamuhu alayhi li ashabihi bil hijrati ila al-Habasha, nazaha ilayha Khalid ibn Sa'id ibn al-As wa ma'ahu zawjatuhu Aminatu binti Khalaf al-Khuza'iyya. Ɓayro Nulaaɗo newnani sahaabaaɓe ɓen, yo ɓe feru, yoga e sahaabaaɓe goo, yo ɓe feru, ɓe yaha Habasa, ɗum ko Éthiopie fewndo ɗo. Khalid ibn Sa'id no jeyanoo e ɓen yahunooɓe on saa'i, o yaadi e ɓeyngu makko wi'eteeɗo Aminatu bintu Khalafin al-Khuza'iyya. وقد أقام فيها بضع عشرة سنة داعيا إلى الله، ولم يغادرها إلى المدينة إلا بعد أن فتح الله على المسلمين خيبر. O woni ton ko duuɓi 10 e ko fawi. Bid'a e haala Aarabu ko gila 3 haa 10. Maanaa feƴƴataa ɗon. Bid'a. Jooni non o woni ton, yani hono duuɓi 10 e seeɗa. No waawi wonde 11, ma 12, ma 13, kono woni hewtataa 20 few. E nder ɗum ɗon, kanko e ɗimmooɓe makko ɓen, hari ɓe noddude ka Lislaam, ɓe ɓe waawi noddude ɓen. O iwaali Habasha, o hooti si Madina, sinaa feeno Fathu Khaybara waɗi. Ɗon anndi Fathu Khaybara ko sanata 70 waɗi. Maanaa, hijra on, Nulaaɗo wanno hijra on, ɗo woni duuɓi 7 Madina, si Fathu Khaybar waɗi. No anndi ko on saa'i Ja'far ibn Abi Talib arno, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La adri bi ayyuhuma afrahu, bi fathi Khaybar am bi qudumi Ja'far." فسر الرسول عليه الصلاة والسلام بمقدمه أبلغ السرور، وقسم له من غنائم خيبر كما قسم للمحاربين. Nulaaɗo weltori argol makko ngol, kanko Khalid ibn Sa'id, artugol makko ngol, e kono hoyri ganima ko heɓinoo kon Khaybara, Nulaaɗo yeɗi mo no ɓe yeɗiri non wonnooɓe haɓude ɓen. On anndi, si jawdi ndin henndaama, si khumusu on ittaama, ko lutti kon ko haɓuɓe ɓen jonne senndante. On tuma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeɗi mo e nder jawdi, wasi himo jeyanoo e waɗuɓe jihaadi ɓen. Sabu jihaadi wongol ka jananiri duuɓi 17, ɗum ko jihaadi moolanaaɗo non. ثم ولاه اليمن. On tuma Nulaaɗo lammini mo Yaman. فظل واليا عليها إلى أن لحق الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بجوار ربه. O laami Yaman ɗon e ngurndan Nulaaɗo ɗan fuu, maanaa hitaande jeetataɓiire nden e jeenayaɓiire nden e sappaɓiire nden fuu, ko kanko laami Yaman haa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini.